دين الإسلام الذي يستفتونك ebe caggitoma alhaali kalala ko wiyete kalalatu ko neddo maydo mo woppani yummum woppani bamum woppani biddo woppani biddo o wiyete kalala ene bieta ande ebe namdama on donum no wayata dum be jidi namdadem bul wiibe Allahu alla de yuftikum o ma saggita on fil kalalati e ko wiyete ande ko dum haalano holko firtata wa sababu nuzuliha sabu aya o jippade anna Jabir ibn Abdullah tamarrada odo meedino nyawde odo gorko meedi nyawde fa zahaba rasulullah sallallahu alaihi Abu Bakr li yaudahu mashiyayn asina Abu Bakr e sayyidina rasulullah be jehito makko salminoyde be jaara koyde falamma dakhala alayhi de be ngare galle he be naati don wajadahu be tawi mughma alayhi o mo wayno pekkordo o mo wayno an kan rafi o tampinimo haw fekkori o wawa jabade on saha fatawadda rasulullahi nelaɗo salligi summa sabba alayhi min wudu'ihi nelaɗo itti wusalligi o wicce makko on saha fa afaga o ɗifti onatti fekkorde onatti faɗɗade fa qala ya rasulallahi o wi an nelaɗo kayfa asana fi mali jawdam ndi jogimi ndi holko mbaɗanmi hen falam yarudda alayhi nelaɗo haalananimo no waɗata nde wonno taw alana ɗum dalilu ha ay o jippi omo jogi noon ɓe o jiidi yumma e baaba eɓa jeenayo anani won wiɓe ala ko jeeɗi ɗum kono ko rewɓe ndo ko rewɓe worɓe ɓe o jiidi yumma e baaba a faami ko rewɓe ɓolɓe ɗimmi ko rewɓe ɓolɓe ɓe o jiidi yumma e baaba ɓeeno jogii o yiɗi noon namdade jawdi makko so ma yino ɓatte Allah noon jippini oɗo aya Allah wi inimru'un so tawi neɗɗanke halaka maayi laysa lahu waladun alanamo ɓiɗɗo wala walidun alanamo jinnaɗo o huwal kalalatu ko o wiyete ande woni ande komo ala ɓiɗɗo ala ɓiɓiɗɗo wala hu noon tawne wonimo uktun bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba Allah mo jiidi baba on ɗon so tawi neɗɗo o mayimo ala ɓiɗɗo ala ɓiɓiɗɗo omo jogii bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba taw ko gooto falaha nisfu ma taraka on jeeyi feccere e jawdi makko ko woppi ko neɗɗo maayi omo jogii bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba walla mo jiidi baba omo jogii a faami on gooto o jogii falaha nisfu ma taraka on jeeyi ko feccere e ko woppi ko so ɓe ngoni ɗiɗo noon ɗum kam en janngini ko suudu sayni ɓe keɓata o huwa so tawi ko gorko noon yarisuha so jooɗi ko tawi ko debbo maayi debbo o ala ɓiɗɗo ala ɓiɓiɗɗo ala jinnaɗo maayi ene woppi jawdi omo woppi bandi ko gorko gooto on gooto on yarisu haaro nanmo on nawata fof on ɓoftat fof nawa ta nani ɗum ko illam yakun laha waladun de tawa de o ala ɓiɗɗo kanko maayiɗo o somo jogii ɓiɗɗo gorko kay hay hunde bandiraɗo gorko heɓata aha so tawi noon o jogii ko ɓiɗɗo debbo so on itti gueɗal mum ko heddi ko mo jiidi yumma e baba o nawa ndeke a andi so tawi jiidaɗo yumma jiidaɗo maayiɗo o mo jiidi o tawi ɓe jiidi ko yumma so gorko so debbo en janngino on heɓata ko sudusu en janngino ko adi walla fa in kanata so tawi noon kamɓe bandiraɓe rewɓe ɓe keɓe ɗiɗo ɗum woni isnatayni keɓe ɗiɗo falahuma sulusani mimma taraka so neɗɗo maayi ene woppi jawdi omo jogii bandiraɓe ɗiɗo rewɓe walla ko ɓuri ɗon ha temedere bandiraɗo debbo kanko Malik Dia omo woppi million ŋaji 10 jooɗi noon mayde joli o maayi omo woppi million ŋaji 10 omo jogii bandiraɓe rewɓe ɓolɓe o woppi falahuma sulusani ɓen jeeyi ko tata ɓe ɗiɗi e jawdi makko jawdi ɗi watte ko pecce 6 hen 4 ko ɓen jeeyi aɗani hen 4 ko ɓen jeeyi pecce ɗiɗi heddiɓe keddiɗe ɗe asbotoɓe garana
wa in kanu so tawi noon ronoɓe ɓe ihwatan ko musidaɓe hewɓe rijalan wa nisaan worɓe rewɓe fof ene hen nden ɓe mbatta ko falis zakari ene wodani gorko e mabɓe mislu hazzilun so yeyni yeru gueɗal rewɓe ɗiɗo kala gorko nawa temedere debbo nawa 50 yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on shariaji diine mon holko waɗiri noon anta dillu hade mon majjude anta dillu hade mon majjude wallahu lamdo Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun omo andi kala hunde Allah ne andi ha tengti noon ko wiyete mira ko oɗo aya miras kanko wattidi tellade ayaji miras fof won wiɓe noon kan wattidi jippade e Qur'ana ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah wiyama on aya ne jippinde hakkunde ɗon e nelaɗo Allah mayri ko balɗe 21 won wiɓe kadi ala ko al-yawma akmaltu lakum dinakum ayo kala law adi ɗum suratul ma'idati simware nde ko noon nde wiyete Madina nde jippi aaje ɗe ko 120 walla 123 nde ɗo simore wiyama kayre nde ene ñawoje sharia nana e nder mayre ala ɗo woni e cimoje fof e Qur'ana so wona e mayre Allah jippini e nde ɗo simore ayaji 18 ñawore nana e nder mayre cimoje fof kayre ɓuuri hewde ya ayyuhalladhina amanu sa namdama to ɓuuri hewde cimoje winde ala ɓuuri nde ne hewde ɗum hay wotere on wi ko 17 won wi ɓuuri ɗon comme nana e mayre kam sa ñawoje seeɗe kewɗe ne jippe mayre bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wiyama simore nde nde jippi ko nokkune wiye arfa hajjuma nelaɗo Allah waynino o ko on ɗon omo dari arfa o jangi ɗum e khutba makko o wi ya ayyuhan nasu inna suratal ma'idati min akhiril qur'ani nuzulan gande nde ɗo simore koye wattande qur'ana jippogol nde ɗo simore jeeya fa ahillu halalaha kala kene dangne wa harrimu haramaha kala kene harmini karmine وإنما خصها بذلك وإن كان كل سورة كي يجب تهليل حلالها وتحريم حرامها عندي سيمور فوق كلا كدغني أنا ودي ما غوندي والله كلا كهرمني كدي ودي ما غوندي أو ويساي أو ويني تن كسب مونين دي الحال ما يركار سيمور يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غوندين بالله أوفوا تمني بالعقود أهديج تمني آديج أكون من الله تمني آديج أكون من مثلا أنني دي إجياب الله عقود كو بيبلي فيرا كو أهديتان الذي أهلت لكم دننا ما ونند أون bahimatul an'ami mumante won nemaraji ko wayno gelodi en bey en baali en yo on ñam dum so tawi hirsama yo on ñam so tawi hirsama kala ko wadi koyde tan on dangnanama saggal de hirsa li anna al bahimata kama fil gamusi so dawi ko deftere gamus kam bahima firta ko waɗi koyɗe nayyi hayso koye ndiyam walla kala ko wuuri tan illa ma yutla so wana ko jogori dursitede aleykum mon ko jogori haaloyede hurrimata aleykumul maytatu ko ɗum kam goppe ghayra muhillis saydi wa antum hurumun on
on gona noon daktinɓe raddandu taw oɗon gone hurum makka so tawi oɗon gone hurum makka on gona daktinanaɓe raddandu ala on daktinanaka raddandu ɗon gone makka so gone makka on daddata so neɗɗo raddi noon wari addi tewngu ne yeeya aɗa wawi sodde kono an a raddoyta a yamirta goɗɗo yo raddunoye so raddi noon addi ne yeeya tewlewlo aɗa wawi sodde inna allaha allah kay yahkumu kanko woni ñawowo ma yuridu ko yiɗi ya ayyuha alladina amanu he moɗon gonɗinɓe allah la tuhillu hoto daktine sa'airallahi maaleji diine allah so on gone hurum makka hoto daddine hoto dadde wala shahra al harama hoto kaɓe ɗe kadi lebbi hormanteji hoto mbaɗe ɗum walal hadiya kadi pewɗo hurum makka ene faane toon hirsoye hoto podde ɗe ɗum mbaron walal gala ida ko waɗa médailluji haɓɓa e leɗɗe makka ha holne hoto pale ɗe hoto mbare wala amina hoto daktine kadi e faddade ɓe ganduɗa ko fanditiɓe albaytal harama yahoɓe ene kajjoya hoto kaɓe e mumen yabtaguna ɓe ene ɗaɓɓa fadlan ɓuural min rabbihim e jomum wo ridwanan e weluya an ene kajjoya ewa ene juulo e walla ene jaaha tan ƴeewoya weluya allah hoto kaɓe e ɓe aya o no nuskira aya bara o kala tawɗen ɓe piyeɓa cekke jogoɓe woni sababu oɗo anna rajula min rabi'ata gorko goto koye bani rabi'ata en jeeya yuqalu lahu alhadmu surayhi buni hindin ni o wiyete atal madinata o arino madina wa taraka khaylahu o puccu makko wa juyusahu e konuji makko wa jaa rasulallahi bi nafsihi o arene laado allah e hoore makko o yebbi koyɗe makko o yetti wa qad kana latinoma noon hade makko arde akhbarahum an-nabiyyu bihi kamɓe sahabaɓe ɓe nelaɗo ne yewtide e maɓɓe o haalani ɓe alhaali ngal ɗo kuɗa ngal gila o yettaki nelaɗo wi ma wod gorko ari ɗo joni alwajhu kafirin wal qafa gadirin won gorko arata ɗo joni yeeso ngo ko yeeso kefeero anani hoƴƴudu ndu ko hoƴƴudu kodotoɗo eɓe jooɗi tan ha goral ngal naati galle o falamma wasala annabiyya sallallahu alayhi wa sallama nde o yettino nelaɗo allah kanko oɗo haɗmu qala lahu ya muhammad o wi nelaɗo muhammad ma ta'muruna bihi holko jamirta min e mum yomin mbad joni fa qala nelaɗo wi ala ko jamirtumi on so wona shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah hay hunde mi wiyani on mbad so wona yo on ceernu deweteɗo e gonga ala so wona allah e wa muhammadu ko nelaɗo allah ko allah neli ɗum goɗɗum mi yamirani wa iqami salati e ñibde julde wa ita e zakat e tottude zakal faqala kanko goral ngal o jaabi nelaɗo wi hasanun ene moƴƴide so allah illa anna li umara la aqda'u amran dunahum so wona noon wonɓeɗo jogii bandiraɓe eyi mi wawa haalde hunde ko gaga mabɓe mi wawa tan yamirde hunde taw ɓe jamirani mami yiya ha to mabɓe min namditoɓe kamɓe lamɓe ɓe o ruttiti wala alliya noon aslamu wa ati bihim yama noon mi arta mi jaɓa allah mi addaɓe falamma kharaja nde o yalti istaga jumlatan min ghanami ahli almadinati wa ibilihim nde o yalti ngal ɗo goral nde ngal yalti aywa dendagal dammiri wuro ngo fof o hombi o nawi ay o hombi dammiri ɗi o hombi geloɗi ɗi o nawi ɗumen o yehi o yahi falamma kana fil amil qabili hitande artore mo wuuri mum jaa o ari ɗon kanko ngal ɗo goral wa ma'ahu ene wonde makko tilkal ibili ɗin ma geloɗi wal ghanami e ɗin ma dammiri kada saga haadi o soggono ɗumen ɗi omo soggiɗi joni omo arti o huwa kanko ma'a bani bakrin omo wonde ngol ɗo leñol o hum ashabu halfin linnabi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo bani bakrin en ɓeɗo ko wondodirnoɓe nelaɗo en haɓata e mumen kala moɓe mooli kadi nelaɗo haɓata e mumen ɗum tan emo arde ɓen omo wonde mumen fa ahabba ashabu rasulillahi sahabaɓe nelaɗo ɓe noon haqqillaji men ngari e yaade
jeftoyde ko jogi ko aya o jippi Allah wi goppebe tawde be ngari ko hajjude dum woni wala amina oto daktine kadi fanditibe al baytal harama suudu Allah formantiru yabtaghuna be ene dabba fadlan bulal min rabbihim ummarade jomi waridwanan e wiliya wa idha halaltum so on daktini hurum makka on daktini on karmini on gayni on kajji Allah wi fastadu hankanti on dangnanama dadde wala yajrimannakum hota faggitin on sana'anu banandeji qawmin yimbe pourtan an saddukum be paddima on anil masjidil harami gasudu Allah hormantiru hota joftodebe an ta'tadu ne jaggitton e mabbe biyon odon kaba e mabbe Allah wi hoto joftode moƴƴo yoftata ko bondo yoftata ko no moƴƴo yoftata ko wata awanu Allah wi ballondire alal birri e moƴƴere kala ko biidon yo gollu e moƴƴere ballondire hen go foyo wallu goddo on no golliri ko moƴƴi wattaqwa ballondire e hulde Allah e woppude ko Allah hadi on wala ta'awanu oto ballondire alal ismi e goofi kala ko ene gofol Allah hoto ballondire e gollude dum wal udwani e yawtude keeri Allah hoto ballondire e dum wattaqullaha kule Allah kule lefte Allah doftude Allah inna Allah lamdo Allah non shadidul iqabi kanko woni cattude lefte wonande lundi don Allah wi hurrimat harminama alaykum mon almaytatu ko wiete jiba nyamde jiba de ene harmina e mon waddamu e ƴiƴam puufo jam nyamde dum ne harmina e mon wala hamal khinziri tew baba tugal ene harmina e modon wama uhilla li ghayrillahi bihi kala ko ewlora ko wana inde Allah de hirsete nde ko inde ceerno kalda walla inde waliyu walla inde annabi ceerno wi dum nyametade ene harmi aha so tawi ko inde jalan ene harmi nyametake so inde neddo kalda ene harmi nyametake wop wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi kala ko inde Allah halaka e mudum wota nyam so tawi non inde Allah inde ko wana Allah jillondiri ene nyame aha li annahu sabu Allah ya'lu wala yula alayhi Allah kanyum ko dow wonata ala ko wonata dow mum sa hirsi hunde a hirsi dammul abi bismillahi shaqti jane atta nyame de wonno ko bismillahi o tan teskete don kono sa lelni dammol ma wi shaqti jane ngol jibi sa lelni dammol wi Muhammad awi an bismillahi ngol jibi a nyamata ngol ko ba inde Allah haleta ko jomum mawni martaba fofo yo nyametake dimi nyametake hay dum kay sananini wal mawdu'u anna dhalika waqa min kitabiyyin tawa dum do yani koy kitabi dunke o hirsi o wi bismillah wa hali isa dum ene wawi nyamede wa amma min muslimin fa huwa murtaddun la tu'kalu zabihatuhu hanganti so tawi non ko juldo wi non on ko jarto dindo kala ko hirsi nyametake hada madhhabu malik ibn anas dum do woni madhhab malik ibn anas malik bi ahli alkitab alladhina tu'kalu zabihatuhum wa in lam yadhkuru isma ghayri allah alayhi اليهود دو أنا إن لم يذكر اسم غير الله عليه اليهود والنصارى ولو غيروا وبدلوا edo kitabi dunkobe sebe kirsi eden nyama e shardi non tawbe kalani ko wana inde Allah so tawi be kali inde Allah be kali goddum ene nyame sebe kalani inde Allah be kalani goddum ene nyame sebe kali ko goddum en nyamata fami sebe kali inde Allah be dejji en nyamat sebe kali inde Allah be kali goddum eden nyama sebe kalani inde Allah be kalani hay hunde be kirsi eden nyama wa amma an jullu sa hali ko wana inde Allah ka jartudin o kirsu da nyametake wal mun khane gatu deddingol boggol ha may tawda mbu urani a nyamata wal mawquzatu piyengol masalan sawru may a nyamata wal mutaraddiyatu jangol dow haare yana leydi may ngol a nyamata wan nadihatu jongol alladu ha may ngol a nyamata wama akala sabu e ko nyami dum ngati ha may a nyamata illa ma zakkaytum so wana ko tawdane wuri kirsuda dum odon nyam sa tawini wuri a hirsi ada nyama so wurani non kama nyamata wa ma zubiha kala ko hirsana alan musubi e jalangeji kadi e nyametake kala ko hirsana jalan nyametake
woni anani ey zukira smu sanami ala zalika ne hirsetende pibda ko mawninde jalan o paandida e ko kirsuda ko mawninde jalan o dum don nyametake fa in fa ala zalika muslimun so juldo wadi dum anani o wadani dum li waliyin wonande waliyu mawdo o hirsi e faanditaade mawninde waliyu o dum tan hirsinimo wana o mo faanditi o mo wara bottaari wana o mo faanditi o mo wara o mo mawnina anani de masalan Allah walla o mo hotta kodo makko tan o fibi tan ko mawninde waliyu ko dum hirsinimo o hirsi ngol do dammol tan ko mallorade Allah mawninde waliyu o ceerno wi ngol don dammuwol wana nyaametegol ngol nyaametake hono no mallorte Allah ni dum o faanditi hen e mallorade o do waliyu ceerno fo wo murtadun o ko jartodindo la tuukalu zabihatu o ko o kirse makko nyaameta wa amma in gasada anna zabaha lillahi wa thawabuhu lil waliyi fala ba'sa bidhalika so tawi nde o hirsata nde o faanditi hen ko hirsande Allah kono baraji di so tawi wonko woni hen to bange baraji o neldi ceerno makko basi ala e dum fa inna nadhara zabihatahu li waliyi mayyitin كالسيد البدوي مثلا فإن قصد انتفاءه بها كالحي فهو نذر بادل ستوينون أتكني الله هرسود دمول هرسند ولي مايدو كوين بدوي ان ولا مثلا ان بير شيخ تجاني تان ايوا كيرسان دادوم ايوا دمول تكان دا الله هرسند دوم دمول تتوي تو nder ma paandi dan ko mo naftoro dammuwol ngol no gurdo naftorto dammuwol ni o do nazru o ko baadilu o hiwunde wanani wa amma in qasara annaha tazbahu fi mahallihi min ghairi qasdin anani dey so tawi mathalan anani dey o faaniti ko hirsude do nokku wali o do kono hay huude o faanitaake fo anani min ghairi qasdi fuqara idhalika al mahalli taw wana wonbe nder wuro be mathalan anani wonbe nder o nokku be o faaniti hirsande fala yasuqu hali dhalika al mahallu bal yazbahuha bi ayyi mahallin sha tawde wana so hirsi o ma sakko yimbe wonbe don be soklani ko ma nawaton yo hirsu e galle makko tan gase ala malik suqul hadaya li ghayri makkah dalalun o bi almami malik wi soggude hadiyaji nawato wana makka dum ko majjere wa amma in qasada bi suqiha fuqara udhalika al lazimahu suquha so tawi non biida kada jogi ngari ariidi hirsoyde ndi hoore fonde sa hirsindi pibda ko sakkade miskinebe wondu hoore fonde nawton kirsa basi ala e dum tawi non wana dum pandida ko hirsoyde ton tan wana be naftoro yesu Allah hasidi kirsa lumbal ko goto balla kirsa jaba dekle wa an tastaqsimu Allah ena hadi en nde peccirton to walla nyaawirton bil azlami ko wiete cigaaje ko gede ngone koy gonata koy jalangeji way kono sigeji ni be peccira dum ay debe tan waade kono kuraaje ni ay huune nde dillat so dilli kala ko yemiri be bada kala ko hadi be goppa dum don ko kambe be jogino dum ko cigaaje wiete peccirte dum den harmi zalikum dum do ko Allah hadi on ko dum fisun ko fasigago goppe wada ka barka aha wa nazala aya garo o jippi ko yawmu arafata amu hajjatul wida'i nyalawma arfa hitande hajjatul wida ko on nyalawma allawi al yawma hande يئس الذين كفروا ففتيما بين هفرب من دينكم هنكنت دين من نيande حجة الوداع نيande hen julbe ne kewi kewgol ne wayno li ne burti anani wiyama nyande hen non Allah jippini odo aaye o wi hankandi heferebe fiftima on hankanti on gonta yante mumen hankanti gasi be gandi hankanti l'islam wonta yaaru kanam ndo wonta yaaru ganaw yarat tan ko kanam tan yara wonta yaaru ganaw wonta yaaru caggal hankanti sananta ganaw e dum firtas Allah wi fala takhsawhum hankanti horo kulebe hankanti horo kule hudabe beede onon julbe horo kulebe wana der wana bobal hoto kule horo juldo hul kefero hoto huldum to der
oto hulɗum to boowal feññi ko wima fof to yofto Allah wi saɗa hula wax sawni hulam min ko min hulɓini komo wona min hulɓinaki saabu ala ko wawi neɗɗo huletake neɗɗo hersete walla rente wa amma hulete ko Allah sa huuli ko wona neɗɗo tan a waɗat ko boni won maana la takhafu min al kuffari wa khafuni so ɗon kule kam hoto kule kefereɓe li anni maliku dunya nde wonno min woni jeyɗo aduna e alakhara izzan wa zillan to banggue teddugal ko min jeeyi to banggue koynugol ko min jeeyi wala yamliku zalika gayri hay goto jeeya ɗum faman sahida zalika wa kammala dinahu fala yakhafu illa mawlahu kala mo andi ɗum timmini diine mum hulata so wona Allah wala yarju siwahu jortota ko so wona Allah fa innahu al-mu'di al-mani'u ad-daru al-manafi'u nde wonno ko Allah rokkata Allah haɗata Allah lorlata Allah nafata mo wona Allah wawa ɗum wawa lollude wawa nafde wawa rokkude wawa hadde hokkata ko Allah ko on jogui ko gasata saɗa hula Allah anani saɗa ñaago Allah saɗa hula Allah mo wona Allah huletake ene rente noon so jaɓani jettodiron ala ko wawi ma haydara waratama wurnatama haɗatama rokkatama mo wona Allah coɓɗum wawa faami al yawma hande akmaltu lakum dinakum hande mi timminini on diine mon farillaji wonta ɓeydo ko harmi wonta dakto hankanti kala ko dagino ene dagi ha darga daro kala ko harmuno ñande hen ha darga daro ne harmi hunde hesɗata diine hesɗata koko wonno tan woni koko dagino gila nden ha ñalawma hande one dagi ko harmuno gila nden ha ñalawma hande one harmi gasi faami caggal oɗo aaye ko dagi wonta tello ko harmi wonta tello wa atamamtu aleykum ni'mati mi timmini e moɗon nemam an waraditu anani bi ikmalihi wa qila dukhulu makkata aminin wona noon Allah wino sa atadkhuluna almasjid alharama de inchallahu aminin wala Allah wino ɓe ɗon waɗaniɓe ɗum Allah wi waraditu mi welama lakum wonande won alislama l'islam diinan ko diine kala diine mo ganduɗa wona l'islam mi welaka l'islam tan belami kala ko wona l'islam mi ala hen famanidi ɗurra jiiba mo haalanno on o ruttani joni o wi famanidi ɗurra kala mo ƴooña fi mahmasatin tawane wonde kooƴe ene heyɗi ala ko ñaami so tawi yi gandi ari ha aba yahya hankkadi faanima no jogori ko mayde yi jiiba yo ñaam ha haara yo ɓooyaha so tawi o dañoyi komo ñaama o werlo gayra mutajanifin ta o wona oñiɗo ɗi ismine goofol fa inna allaha Allah gafurun ko jaafotoɗomo ko ñaami hen ko Allah ko jaafotoɗomo Allah rahimun ko jurmotoɗomo e dangnandemo masalan oɗo jiiba eyyo o wi noon taƴowo laawol on ñaamata jiiba tooñowo ñaamata jiiba ɓeɗo daganaki ɓe ñaamde jiiba hay sone maaya aya garowo o woni sababu jippademo jibrilu meeɗino arde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jibrilu ene yiɗi arde galle mum fa adina lahu nelaɗo yamirimo yo naat kono falam yadkhul o naatani fa qala lahu nabiyu gada adanna laka min jamirima ya rasulallahi e heyma nelaɗo Allah jibrilu woni nelaɗo Allah qala jibrilu jaabimimo ajal aha kay a yamiri kam walakinna la nadkhulu baytan fihi kalbun minen minna ta galle mo ganduɗa rawandu ene mum fa amara sallallahu alayhi wa sallam aba rafi'in nelaɗo yamiri biyeteɗo aba rafi'i yaqtulu kulla kalbin fil madinati kala rawandu wondu e wuro madina yo aba rafi'i ya wareya ɗum fa fa'ala aba rafi'i waɗi hattantaha ila imra'atin haw yetti debbo goto endaha ene ɗo mum ɗo kalbun rawandu yambahu ne wafa alayha emu dawengel ngel ne wafa fa tarakahu kanko aba rafi'i woppi rawanu ndu rahmatan laha sabu yurmade debbo o amma jaa rasulallahi o arte nelaɗo Allah fa amarahu bi qatlihi nelaɗo wima ya waroyndu fa raja'a ila al kalbi o yehi o waroy rawanu ndu fa ja'u ila rasulillahi kamɓe sahabaɓe nenoɓe dawaɗi ɓe pop ɓe garti e nelaɗo Allah fa qalu lahu ɓe mbi nelaɗo ma yahillu lana min hadhihi al umma holko dagani min e ngol ɗo leñol amal allati amarta bi qatliha ngol jamirɗa yo ware nelaɗo deƴƴi jabaki aya o jippi yasalunaka maza uhilla lahum o
oɗon aya jippi fa enda zalika on saha noon adina rasulullahi nelaɗo yamiri iktina alkilabi jogitaɗe dawaɗi allatino ɗin yuntafa ubi haaɗi ene naftore wana ha o haɗi an imsaki mala naf'a fihi jogade rawandu no nafata fof o haɗi min ha noon kala rawandu no nafata o haɗi ɗum dawaɗi denoji galleji dawaɗi denoji bitikaji dawaɗi denoji jawdi ɗin ene jamira jogade ko amma dawaɗeje gonoje damal galleji sa rewi tan wona wofde men haljinma ala ko nafata hay hunde ɗen dawaɗi dagaki jogade sa joguima qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo wi man amsaka kalban kala mo jogiti rawandu fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin qira ɗum ñalawma fof mo dewɗa Allah hay sa a dañi masalan fodde qiraɗ an qiraɗ de qiraɗ ko hunde mawde de saabu wiyama ngeloba so ko folti koye hayre uhdin wiyama so ngeloba ndewa hollinama e ɗon so ngeloba ndewa ba taarima hayre nde so artiɗo hollinanoɗo jibinal Allah e hayre nde mawnude ɗum noon qiraɗ foti baraji ñalawma fof noon neɗɗo rawandu ñalawma fof fodde ɗum e baraji no usto e muɗum a rawane Allah hay ko foti no wala noon so tawi ɗum iwi kam a gasnat tan daña bone ndeke a andi kay wadde rawandu renoru ngesa aw mashiyatin walla rawandu renoru jahori ɗum kam ene dagi o yukhadu min hadha al hadith anna qatla ghayra nafi'i warde rawandu no nafata to bange dawaɗi ɗum kam ene yiɗa rawandu no nafata fof sa yi warde ɗum ene yiɗa in lam yakun aquran tawde wona sayandu ay so tawi ko sayandu ulandu e mum lor eyba ndun kay warde ɗum ko wajibu malma Malik wi rawandu sayandu warde ɗum ne waɗɗi wa amma rawandu ndu sayaka noon warde ɗum de ene yiɗa mbara rawandu ndu sayaka no nafata wa amma rawandu sayandu wo wajibu kala julɗo warde ɗum sa yi war wa amma rawandu naforu ndu rawandu joom bitig walla rawandu lama ene jogui jawdi mum ene jogui rawandu muɗum ene wondi hen ndu rawandu sa wari ɗum a yoɓat qima muɗum ɗum woni yasalunaka eɓe namdoma an Muhammadu maza uhilla lahum holko ɓe dagnana to banggue ñamde e to banggue ɗi dawaɗi gol wiɓe uhilla lakum tayyibatu dagnana ɗon ko gueɗe daguiɗe woma allamtum e ko janggandin ɗon minal jawarihi to banggue poñƴi masalan daddoji minal jawarihi to banggue dawaɗi daddoji e ngati daddoji mo kallibina tawa ene janggina haare ene tindina masalan no raddirte to allimuna hunna oɗon janggini ɗi kanji masalan poñƴi ɗi mimma allamakumullahu ko Allah janggini on to banggue masalan needi negol oɗon janggini ɗi no raddirte Allah wi so tawi ɗi mbaɗi ɗum fakulu ñaame mimma amsakna aleykum kala kadi jaggani on ñaame wo in qatalatuhu hay so wari ɗum ñaame haade tan ñamani hen ñaame so ñaami hen noon on ñamata so ñaami hen on ñamata sa nani noon rawandu jangginanu ko sa wi hus yaha sa wi ay arta sa wi daro tawane janggino dawaɗi tubakoɓe ɗi ni rawandu tuba wona kala ko mbiɗa waɗat de sa wi yo duggoyat sa wi yo ya kala ko mbiɗa yo waɗ sa yo sodoye galase kay sodoyat yaha arta ɗon e ɗon adda dawaɗi men ɗi ɗon ko kangaji nde wonno jangginaka ɗi no dokkuɗa ɗumen kal yo sodonoye tew artirta de an waɗi wona kañum waɗi ko an waɗi rawandu tubak noon a ƴettat pañe mbaɗa e dane mum itta kalis mbaɗa e pañe mbadda hen kayitel kala mbiya yo ya sodoya tew so yettima codowo tew o tan waɗani daro itta masalan pañe o jangga kayiɗo o kiloji biyaɗi yo waɗa hen ɗi waɗa itta kalis o watta kadi e dane ha galle ñamata hen kono dawaɗi men ɗi fayata ko ladde ƴakkoya ɗin goni jangginaɗi mbiyeɗa wadkuru jangtoɗe ismallahi alayhi so oɗon nela dawaɗi ɗi jangtoɗe inde Allah e raddanu ndu so tawi aɗa radda haɗa ma wiide hus mbiyata ko bismillahi hus oto hus o aɗa bismillahi de hus o yo wattindo bismillahi ɗum woni bismillahi woni kirse ɗe hus o yaha hankanti so tawi ndu yeehi a rewi hen so tawi ndu wari a tawi maayi a ñamat sa tawi mayani kirsa ñama wona noon janggurɗa wattaqullaha kule Allah inna Allah
allaha allah noon sari'ul hisabi kanko woni jawɗo hasbore allah wi al yawma hande uhilla lakum at-tayyibatu on dangnanama gueɗe dagiɗe wa da'amul ladina utul kitaba anani de ñamde ɓe ganduɗa ko tubakoɓe annasara en catholique en chrétien en ñamde mabɓe hillul lakum ene dagnana wonande on wa da'amukum onon ne ñamde mon hillul lahum ene dagnana wonandeɓe wal muhsanatu rewɓe ɓe ganduɗa masalan anani de resde on dagnanama resde minal mu'minati e rewɓe julɓe wal muhsanatu on dagnanama resde rewɓe ɓe ganduɗa ko rimɓe minal ladina e ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere min qablikum ko adino on dagnanama resde catholique on dagnanama resde chrétien ida ataytumuhunna so on dokkiɓe ujurahunna mehtaŋeji mabɓe muhsinina tawa ko on resdirɓe gayra musafihina on gona anani taw on gona jindoɓe e jina on gona feññinɓe jina e mabɓe taw on jindani e mabɓe wala muttahidi on gona taw kanko debbo o wona oɗo eɓe joguiti ahdanin sehilaɓe e anani eɓe jinda yusirruna bizina bihinna wala muttahidi ahdanin taw wona omo joguiti tawa neɗɗo o wona joguitiɗo sehil enen mbiyata suka mo aɗa jinda to cuuɗogol wa man yakfur bil imani kala mo yeddi caggal nde jaaɓi Allah faqad habida amaluhu o kam golle mum boni so tawi a yeddi Allah caggal nde ñamnoɗa Allah kala ko golluɗa Allah bonni yoɓatama ɗum Allah bonni wonta yoɓe o huwa kanko baɗɗo ɗum o fil akhira min al khasirina koye pertuɓe mbiɗen kefeero ene rese taw wona aɗa waɗi ɗum de masalan anini de hono no ɓe mbaɗata ni Congo en walla Gabo en aɗa waɗi ɗum tan e suuduma aɗa hutoro jamma e ñalawma tan kañum defantuma oɗon balda oɗon ñalda pina ngara jama mbiya yo on kumane an ka kuuɗaɗo ko kuuɗaɗo oɗon kumane oɗon jogori kumanede hol ceerno kuuɗaɗo kumowo ɗum kay humetake kadi kay jokke tan ha mayɗe ŋerƴe on walla noon ɗannoɗa waɗanno ha o fiilo o arta ndesdiron so ɗum ala kay dagotako ya ayyuha alladina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah ida qumtum so on jiiɗi darade ila salati fewde julde wa antum muhdisuna tawoɗon tayra Allah wi hade mon julde faghsilu loote wujuhakum jeese mon wa aydiyakum e juuɗe mon loote ɗum ilal marafiqi ha yetto foloŋaji wamsahu maske bi ru'usikum koye moɗon fof maske hoore mum fof almami Malik wi ko hoore fof maskata Shafa yino wi kay suko setan baddani yoni timmi anani moƴƴi wa arjulakum maske koyɗe mon ilal ka'bayni ha yetto kolɓule ni farillaji salli ko poti ko nayi farillaji salli ɗi Allah haali ko nayi keddi ɗi ko nelaɗo Allah waɗi hen anniya ko nelaɗo Allah addi dalku e fawru woni jeeɗiɗi kono Allah nindi ko nayi paama ɗum wa in kuntum junuban so tawi nde jiɗɗon julde nde oɗon gonde janaba faɗɗa haru looto ɗe wa in kuntum marda so tawi noon on gonde janaba on cellani sa memi ndiyam a dañal lor aw ala safarin walla janaba o tawma ko aɗa wone ɗangal aw jaa ahadum minkum walla ene ari e goto e mon minal ghaidi ko wiyete kuudi aɗa huwi a dañ a laɓɓinaki aw lamastumun nisaa walla oɗon memodiri e rewɓe falam tajidu ma an on donki dañde ndiyam caggal yiilade Allah wi fatayammamu paandi to ɗe sa iidan leydi ɗayyibal lamdi leydi lamdi tamoto ɗon famsahu so on tamima maskirebi wujuhikum jeese mon wa aydikum e juuɗe mon wondude e foloŋaji minhu e piyanɗe ɗiɗi ɗe sa fiyi fiyande arwanire nde mbaɗa e yeeso ma mbaɗa juuɗe ha yetto cammede fiyande deuxiéme nde ɓennina nawa ha foloŋaji oɗo ndinɗo ko sunnaji e farillaji ma yuridullahu Allah noon muyani li yaj'ala aleykum pour o waɗa e moɗon min harajine ɓittede e ko farle e mon salligi walla masalan longal walla tamamuya wona Allah waɗirani ɗum ha dañon lorde walakin ko woni yuridu Allah
Allah muy e ko wi on noon ko li yudahhirakum ha labbina on e tuundele bakkatuji wali yutimma bele o timmina ni'matahu nema makko alaykum e modon la'allakum bele jo onon tashkuruna odon manta nema Allah wazkuru ciftore ni'matallahi alaykum nema Allah mo wade modon wa mithaqahu ciftore ahadima Allah alladhi on wa haqakum bihi mo Allah aadunduri e modon e mudum iz qultum tumane biyanan don nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam sahane bay oto don mo aywa masalan anini dey bay'atur ridwan nyalawma odon biidon nelaado Allah sami'ina minnani ko kalda wa ada ana min doftima kala ko jamirda aha emin jidi ko jidda emin gani ko ganja Allah wi wattaqullaha kule Allah e odon ahadi firtude dum inna Allah Allah alimun kanko woni gandudo bi zati suduri ko wone becce Allah wi kanyum ene andi ko wone becce neddo ala ko haali ko heddi ko بسم الله يا أيها الذين آمنوا hey moɗon gonɗinɓe Allah kunu laatoɗe qawwamina ko on daraniɓe lillahi sabu Allah suhada'a oɗon ceeɗoro bilqisti e nunɗal wala jirimannakum hotoron on sana'anu ganguji qawmin hefereɓe ala Allah ta'dilu e dow nde on nunɗata Allah wi hoto mbaɗe noon ha an kefeero walla oɗo on gondani parti omo waɗi huunde ko waɗi ko gonga o waɗi jango e jam noddeɗa ya ar ceedoɗa caloɗa seedade walla ceedoroɗa no feewirani pour o daña lefte Allah wi ala hoto mbaɗe noon iidilu nunɗe mbimi iidilu nunɗe so nundi wadundude de kam khairul lakum buri moƴƴande on walla aqrabu buri mallanade littaqwa wanande kulul Allah nundude de nunde koy wattaqullaha kule Allah inna Allah khabirun ko kumpitido bima ta'maluna ko golloton fa yujazikum bihi kanko woni jobowo on dum wa adallahu Allah fadani allazina no ben amanu be ganduda enen gongdini Allah wa amilu salihati e golli golle moƴƴe Allah fadani be wa'adan hasanan fodore moƴƴere lahum ene wodani be maghfiratun kafrangal wa ajrun jobdi azimun mawndi walladina kafaru so tawi ko ben yeddube wa kazzabu penni bi ayatina e ayaji amen allawi ulaika be kay ashabul jahim ngoni yimbe jeygol ya ayyuhalladina amanu hey modon gongdin be Allah uzkuru ciftore ni'matallahi alaykum nema Allah ma wade dow modon ida hamma qaumun tumade himmanno yimbe holben quraishiyan an yabsudu nde be bertata ilaykum fewde modon aydiyahum juude mabbe pour be kobbita on be janay mon onon julbe be fa kaffa aydiyahum ankum Allah suri juude mabbe ga modon Allah reeni on e ko be jinno wadde on ko ciftore dum wiyama sababu jippade aya o nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam lamma kharaja huwa wa ashabuhu nde o yalti kanko nelaado Allah e sahabaɓe makko e walde asfan anani de fi ghazwati zi anmarin e goldo leñol walde ne wiye non wo hiya ghazwatu zatu riqa nden walde wiyeteni qamu ila dhuhri be gummi be gone julde tusubar kambe sahabaɓe e nelaado Allah jami'an kambe pop falamma sallaw nde be juuli habe ngay nadimal mushrikuna hefere be nimsiti ala adamin makribihim e pourquoi tan kodaki be janay mabbe e nder ko be juulata ko mbarabe faqalu on sahabe kalti be mbi inna lahum ba'daha ene wodani beedo julbe caggal odo waktu e be jogi salatun julde hiya ahabbu ilayhim min abaihim wa abnaihim nden julde be buri yidde e babirabe mabbe nden julde be buri yidde bibbe mabbe yaanu biha e paniti e nden julde non ko salatal asri julde takkusad wa hammu an yaga'u bihim be jidi kambe quraishen ko be yanoyde e sahababe nelaad Allah idha qamu ilayha so tawi gummima enen juula faraddallahu kaydahum Allah non rutti feere mabbe bi nuzuli ayatin salatil khawf Allah jippini aya salatul khawf mon jangulo den hanki dum woni sababu o
وعلى واتقوا الله كل الله وعلى الله وي الله فليتوكل المؤمنون جول بسن بكيلو يوم بكيلو الله ولقد أخذ الله والله ننجي ميثاق أحد بني إسرائيل الله ننجي أحد بني إسرائيل إكو جغري حالي دكو الله يوبعثنا من نلي منهم مبه إسني أسر نقيبا سبوي دي ديليجي نقيب كو ديليجي فيرات سبوي دي ديليجي نون كو مawɗo leñol walla mawɗo fed min kulli sibɗin naqibun kala hen leñol délégué goto yaada ɓe jaha batu ɗiɗo délégué ji 12 leƴƴi gonɗi ɗe annabi Moussa ko leƴƴi 12 leñol fof ene jogii délégué goto hawri délégué ji 12 nde Allah tabaraka wa taala yamiri ɓe yeɓe jaaɓe natoya Kana'ana ɓe jaltina wonɓe toon ɓe koɗa ɗon Allah wi dangnaniɓe ɗum kamɓe leƴƴi kamɓe leƴƴi wonduɓe Moussa ɓe joni annabi Moussa wi yeɓe jaggu 12 neɗɗo e délégué ji kala masalan leñol ƴeewa délégué goto yalta yaha so tawi yi kala ko yi toon tawane wawa wonde garanti heddiɓe ɓe a faami ɗon koye woni sababu o أن بني إسرائيل لما رجعوا إلى مصر بعد هلاك فرعون بني إسرائيل عند بندتي فيود مصر تشغل فرعون هلكت أمرهم الله تعالى الله يمر بالسير إلى أريها يبنجا نكوني ويا أريها بأرض الشام تليد سام وكان يسكنها الجبابرة إن هدي نكو أو بيت نجول نبي جبابرة بين كو دندري ينكوب الكنعانيون وفل بكنعاني ينكوب وقال لهم الله ويني بكم بني إسرائيل إني نمين كتبتها لكم دارا مفرلني أنكو أوكو غالي وقرارا كو نيبرد فأخرجوا من فيها نجيه نجلتني كلا غند وره وإني نمين ناصركم ممي والو وأمر موسى أن يأخذ من كل سبت نقيبا الله يمير موسى كلا هلين يوننغو هن ديليغي أمينا كولار يكون كفيلا بلا وانا دفيد على قومه بالوفاء ما بما أمروا به كبن جميرا بما أمروا به كبن جميرا كو أون وانا دفيد دم أون وانا غارانت فاختار النقباء كانكم موسى وسبي ديليغي جدي وأخذ الميثاق على بني إسرائيل وننغوندري أهدي بني إسرائيل كلا كو ديليغي جدي غارتيني ɓe jaba wasara bihim Musa yaade mabɓe falamma dana min ardi Kana'an nde ɓe ngari haɓe ɓalli leydi Kana'ana ba'asan nuga ba'a kanko Musa oneli délégué ji ɗi ilayhim fewde to nder wuro to yata jassasuna ahwalahum yo nja ñukkindo alhaaliji wuro ngo fara'aw ɓe jiiton halqan tago woto aji samuhum azimatun ɓalli ɗi ko mawɗi walahum quwwatun wa shawkatun eɓe jogii cuusal eɓe jogii sembeji fa haabuhum délégué ji ɗi ndi jiiɓi nde kuli faraja undutti wa kana Musa non laatinoma qadna ha humne hadibe an yatahaddasu bima yarawna min ahwalil kan'aniyin Musa wi be son jehi kala ko jiidon ton son garti horo kalane koreji mon ɗi so wana ɗum tan e kulat on saha kamɓe délégué ji ɗi ɓe jehi ɓe jiifa nakasul mithaqa ɓe pirti aadi wata haddasu kamɓe fof ɓe kalti ko ɓe jiiton ko illa tanayni so wana hen ɗiɗo cali haltude en ɗiɗo kam mbi kaltata heddiɓe sappo ɓe kalti ila lamma tawajjaha nugaba'u litajassusi wiyama ne délégué ji ɗi jehi pour ne ñukkino yo alhaali jabbariyankoɓe laqiyahum Iwaju bunu Unugin ngal ɗo goral ne wiye Iwaju bunu Unugi on hawremaɓe wo unugu ummuhu yumma ko wiyete ko unugu oɗo ihida unugu oɗo noon ko goto e ɓiɓɓe Adama ɓe jibini e keeci oɗo unugu ko ɓi Adama debbo on jibini Iwaju wa kana umruhu 3000 gurdam makko kanko oɗo ko duuɓi ujunnaje 3 juuteki makko dow darne makko ko ujunnaje 3 e temedde 3 e capantati dira dow noon darne makko foti wa kana ala ra'sihi hazmatu hadabin omo waɗe dow hoore makko bahel leɗɗe fa akhadha nugaba yaano délégué ji jaanoɗi ñukkiliyaji 12 ɓe o hawre mumen tan o rooti waare nde o nangiɓe wa ja'alahum fil hazmati o haɓɓiti waare o waɗi ɓe hen o rondi o nawi
andi ɓe kam mbawa habde makko baɗɗo ɓe waari rondi kam haɓotako on saha wan ɗalaga bihim ila mra'atihi o yaade maɓɓe to debbo makko fa ɗarahahum o werliɓe bayna yaday ha ɗo yeeso debbo o wa qala o wi debbo o id hanihim birraha ɓeɗo unɓe wowru yimɓe ñaama fa qala debbo wi la ala hoɗo mbaɗen noon ɗaccu natrukuhum goppen ɓe hatta yahbaru hatta yuhbiru qawmahum haɓe kaltonoya yimɓe maɓɓe so en mbaɗiɓe kay woɓɓe kadi gartat haɓe kaltoya koɓe jiiko fa jaalu yata'arrafuna ahwalahum ɓe naate wuro ngo eɓe ƴeewa gueɗe won gueɗe ɗe ɓe jiyata haɓe jii fofof kala ko woni wuuro he ɓe jeeyi ɓe dutti noon ɓe kaltani koreji maɓɓe ɓen ɗon noon masalan jertodini nde ɓe kaali guila nden noon oko yuusa o bunnuni e kaalibu ɓen mbi hoto kaltaneɓe kamɓe bani israil hoto kaltaneɓe ko jiiɗon ko son kaltaniɓe ɓe jertodina annabi Allah o cuuɗe koye so wona Moussa e Haruna heddiɓe hoto kaltane ɗumen kamɓe ɓe mbi ɓe kaltat ɓe jeehi ɓe kaltani koye maɓɓe ɓe kaltani koreji maɓɓe ɗum woni walakin iktumuhu an Moussa cuuɗe ga Moussa e Haruna humman sarafu ɓe kooti ila Moussa ɓe payto Moussa wa kana ma'ahum eɓe jogii ko wayno junge ina beeje ɗe e junge ɗe o wino junge ɗe wawa rondade sowona jeeyo kala yungre tamarore ko jeeyo ndondoto ɗum hobjere wotere pom goto fodde masalan anini dey yimɓe jeeyo ndondoto ɗum nde ɓe kooti nde ɓe kaltani yimɓe maɓɓe wa jaala kullu wahidin minhu yanha sibdahu goto fof wone hadde leñol mum to jeehe toon son jeehi toon on mboram ɓe mbawi on hankandi haalanaɓe ko yii ko so wona kaaliba e yusa u ɓeɗon noon kalani wa kana askaru Moussa farsahan fi farsahin kono annabi Moussa ngo ko ujunnaje tati masalan anani kilométre anani de ko kaare fa jaa iwaju noon ari nde ɓen jiiɗi habde wajiɓe ɓe Moussa dari ene wonde kono muɗum iwaju ari yurniɓe ha andineɓe poti fa iwaju fa jaa ila jabalin iwaju yeehi to hayre wotere sara ɗon wa akhadha minhu o ƴetti hayre nde o ɗoofi ɗum fodde hayre nde so rimti tan fota koye kono ngu o rondi hayre nde ha o yeehi pour so timte kono Moussa ngu tan weddo hayre nde rimto e mum kañum fof maaya o rondi hayre nde Allah neli colel ngel siki hayre nde ha hayre nde yuri hoore nde yalti hayre nde wayno wutteni tan tawe dow balabe makko hankan o marɓe leydi hayre nde yane makko o woni less omo otta ha annabi Moussa iwrito dow hayre to taƴi ko masalan dane makko oɗo ko heewi e mufassirina en kaali oɗo qissa kono noon mo haqiquna mbi ko la iwaja wala unuga wa innama sahihu min alqissati wujudul jabbarine wa qaryatuhum aywa jabbari en ko ɓe ne ngoodi wuro ngo ne woodi kono oɗo qissa o wi wonde sellani wa annahum idamul ajsami wonde ɓalli ɗi ene mawni wa bil jumlati kam fassahihu wa ma qassahu Allahu alayna ko selli ko Allah haalani on ko tan ɗum ko jogori arde ko tan anani ko jogori arde hen ko tan ko ɗum tan woni ko selli ko heddi ko en paamani ɗum wa qala Allahu Allah wiɓe inni no min ma'akum boɗo wondi e mon la in aqamtumu salata so on ñimni julde wa ataytumu zakata on totti asakal wa amantum on gonɗini bi rusuli e nelaɓam wa azzartumuhum on balli nelaɓe ɓe wa aqradtumullaha on ñamli Allah qardan ñamade hasanan moƴƴere Allah wi son mbaɗiɗe gueɗe la ukaffiranna mami hafrana ankum gamoɗon sayyi'atikum bonandeji mon wala udkhilannakum mami nannu on jannatin gese tajiriɗe ene doga min tahtiha e lismol anharu calli faman kafara ba'da zalika kala mo yeddi Allah caggal ɗeɗo gueɗe minkum e moɗon faqad dalla on kam majji sawa a pewɗum asabi lawol kafa bima naqdihim Allah wi sabu pirtugol mabɓe mithaqahum ahdi mabɓe Allah wi ko sabu pirtugol ngol la'annahum min kuɗiriɓe min goɗɗiniɓe yurmede amen wa ja'alna min baɗi qulubahum ɓerɗe mabɓe qasiyatan ko jorɗe ko moƴƴi natata toon Allah wi yuharrifuna al-kalima eɓe mbaylita konguɗi gonɗi e tawreta e sifaji nelaɗo Allah an mawadi'ihi gaɗo wallinano ɗo Allah wannoɗoɓe ittiɗoɓe battiɗon goɗɗum wa nasuɓe goppi haddan gueɗal mimma zukkiru keɓe jamirano bihi e nder tawreta holko ɓe jamirano ko yoɓe ndew e nelaɗo Allah Allah wi wala tazalu an Muhammadu a serata taɗɗali u aɗa ƴellito ala kha'inatin e janfaji minhum e mabɓe ko wayno koɓe pirtanno ahdiji e ko wona ɗum illa qalilan minhum so wona seeɗa e mabɓe ɓen jaɓɓe Allah Allah wi fa'fu anhum yaafoɓe wasfaha laɓɓin inna Allaha Allah yuhibbul muhsinina Allah ene yiɗi moƴƴinɓe wa hadha mansukhun bi ayati sayf awɗo aya noon nuskira ko ayatu sayfi ɗo Allah wi hoto yaafo warɓe haɓe maaya wa min alladhina ene ɓen kadi qalu
wiinoɓe kadi inna nasara ay wiinoɓe ko an nasara en ene maɓɓe kay akhadnaɓe min nangi mithaqahum ahdi mumen hono min nangiri e bani israila en ni kono ɓenne kadi fa nasu goppi hazzan gueɗal mimma zukkiru bihi ko mbajorono e nder linjila cali Allah wi fa agharayna min jandini baynahum hakkude mabɓe al adawata ganguji wal bagda e gañam tumagu ila yawmil qiyamati ha ñalawma darga Allah wi ɓe gonta hawru ha cekke jogoɓe waqtilafu ahwaihim bitafarruqihim waqtilafi ahwaihim sabu ceergol mabɓe e lurgol mabɓe yidde mabɓe fa kullu firqin tukfaru l ukhra kala hen fedde ne yedda wonde nden Allah wi wa sawfa yunabbi'uhumullahu ma Allah haalanoyɓe to lahara bima kanu keɓe laatino yasna une ɓe gollanno koɓe golluno ko ma Allah habroyɓe ɗum lahara yoɓaɓe ya ahlal kitabi e hemon yahudiyankoɓe an nasara en kad ja'akum rasuluna are moɗon nalaɗo amen sallallahu alayhi wa sallam yubayyinu lakum omo feññinana on kathiran ko heewi mimma kuntum ko laatino ɗon tukfuuna oɗon cuuɗa minal kitabe e linjila e tawrita ko wayno ayatul rajmi e sifaji makko omo haalana on Allah ne haalanamo ɗum mawo haalana on wa ya'fu noon wa ya'fu omo yaafo an kasirin ko heewi o wasa haalde ene heewi kadi ko haalata tawde fayida ala hen faqad ja'akum gande are mon minallahi ummarade to Allah nurun annore holi on nelaɗo Allah wa kitabun e qur'ana mo binin peñƴo yahdi bihi Allah ene fewnira deftere nde yahdi bihi llahu Allah ene fewnira sabu deftere nde manittaba'a on dewɗo ridwanahu weliyo Allah Allah ne fewniramo subala laabi assalami kisal wa yukhrijuhum Allah ene yaltinaɓe min adh-dhulumati ummade keferu ila nuri fewde limanago bi idnihi e yamirore Allah wa yahdihim Allah fewnaɓe ila siraɗin fewde lawol mustaqimin ngol ganduɗa ko poccigol laqad kafara alladhina wallahi yeddiɓe en qaalu winoɓe inna allaha Allah kay huwa almasihu ko mamaɗo barke holi on ibnu maryama ɓi maryama o ɓe mbi ko on woni Allah ɓe mbi Allah ko Isa Allah wi qul faman yamliku seɓe mbi noon wi faman yamliku min allahi shay'an hol bawɗo dunje e lepte Allah hunde in arada so tawi Allah muuyi an yuhlikal masiha bana maryama so Allah muuyi halkude momaɗo barke ɓi maryama o wa ummahu Allah muuyi halkude yummakko wa man fil ardi jami'an Allah muuyi halkude kala ko woni leydi pop hol bawɗo hadde ɗum la ahadun yamliku zalika ala bawɗo ɗum hadde walaw kana almasihu ilahan kay la qadara alayhi sanno Isa ko Allah kay o dogono on hattan kono o wana walillahi gande ko Allah tan jeyi mulku samawati lamanteri asaman wal ardi e leydi wa ma baynahuma ko woni hakkude asaman e leydi ko Allah jeyi yakhluqu Allah ene taga ma yasa'u ko haaji wallahu lamdo Allah non ala kulli shay'in kala hunde yo hunde ne yiɗi qadirun ene hattani wa qalat yahudu ɓeɗo kerecieji wan nasara en e catholique en goto hen fo ene haala ko wela ɓe mbi nahanu minen kay abnaullahi minen ko min ɓiɓɓe Allah ɓe mbi minen ko min ɓiɓɓe Allah woni sababu konngol mabɓe haalde ngol ɗo konngol ko da'a nelaɗo noddino jama'atan minal yahudi dental yahudiyankoɓe yo ngar jaɓa Allah wa khawfahum bi iqa billahi o hulɓiniriɓe lepte Allah taala fa qalu kayfa tukhawwifuna bihi an holko kulɓinirta min lepte Allah wa nahanu abnaullahi minen ko min ɓiɓɓe Allah wa ahibba'uhu minen ko min yiɗɓe Allah ngol ɗo konngol ko yahudiyankoɓe mbino noon an nasara en ɓe mbi kañumenne mbi ene ngaaƴo ɓe mbi inna allaha ɓe mbi Allah qala fil injili o haali e deftere l'injila ɓe mbi Allah wi toon innal masiha qala lahum ɓe mbi Isa wiɓe inni zahibun ila abi wa abikum mboɗo yahata babam mboɗo yahata bammon ɓe kaali ɗum kamɓene kamɓene ɓe mbi Isa wi ene yahata bamum bam mabɓe o ɓol wiɓe tawde kon ɓiɓɓe Allah kon yiɗɓe Allah wiɓe falima yu'azzibukum tawde kon ɓiɓɓe makko holko leptirta on bi zunubikum sabu bakkatuji mon so tawi kon ɓiɓɓe makko kay o leptata on ha sabu wala yu'azzabul abu kay walida waladahu baba kay leptata ɓiyum walla walal habibu habibahu giɗo kay leptata giɗo mum ha
ɗum noon deke on penat wona gonga bal ɗaccu kay antum onon basarun ko on ɓandiyankoɓe mimman halaga eɓe o tagi ɓe ko hen tan jeeya ɗon ono malahum lakum malahum kala ko ɓe dañi ɗum daña toon wa aleykum ma alayhim kala ko waɗa e dow maɓɓe ɗum waɗete e moɗon yahfiru liman yasha'u noon Allah ene yaafo mo wela yaafade o yu'azzibu man yasha'u ma lefta kadi mo wela leftude ala bawɗo hadde walillahi ko Allah tan jeeyi mulku samawati lamanteri asaman wal ardi lamanteri leydi wa ma baynahuma ko woni hakkunde asaman e leydi ko Allah jeeyi wa ilayhi ko fewde makko kanko Allah almasir woni ruttorde ya ahlal kitabi e hey mon jomiraɓe deftere kad ja'akum aremon rasuluna nelaɗo amen woli on Muhammad yubayyinu lakum feññinan on shariaji diine mon wa ari noon ko ala fatratin min ar-rusuli koye tajgol nelaɓe saaha nde o ari nde hay nelaɗo goto ala lombaki hakkunde Moussa e Isa annabaɓe ne ɗon ha heewi annabi Dawuda en annabi Yusuf annabi Dawuda en annabi Souleymane en ewa Zakariya en Yahya en Shamwil en Hizqil en Yusaw en Kalibu en ɓe lombi hakkunde Moussa e Isa nelaɗo noon hakkunde mum e Isa hay goto lombaki ɗon andi annabi Moussa sa nani kanko haalama tan kanko jogui sharia kanko jogui deftere kala garɗo ɗon on saaha koye nelal makko nela andi nelaɗo ha darga daro nelal nelaɗo ngal ne yaaha enen lomtiɓe eɗen kaala diine ɓe enen kalten koye nelal nelaɗo Allah hay goto jippinaka e mum deftere kay mata deftere nde wona jippinano koye nelaɗo Allah ko nden tan hutorte eyyi kamɓene ko noon tan so wonande Isa ari nde ko diine Moussa tan hutorte hakkude Moussa noon e Isa ɗon o wi ene woɗɗodiri seeɗa ma won duuɓi ujunere pawɗi nan ɗon hakkude Isa noon e nelaɗo Allah eywa masalan wiyama won haalɓe mbi annabaɓe nayo nelanoma ɗon kono ngol konngol gonɗani eɓe mbi wonde hen goto koye Bani Humayri en on woni Khalidou bun Sinana kono ngol konngol sellani ko selli hay annabi goto nelaka hakkude nelaɗo Allah Isa ko nde onani wo muddatu zalika mudda masalan hakkude Isa e nelaɗo Allah ko duuɓi 100 e duuɓi 60 won wiɓe noon won wiɓe ala ko duuɓi 100 e duuɓi 60 anani ko ɗum woni hakkude maɓɓe anani won wiɓe ko duuɓi 100 e 60 e duuɓi 5 won wiɓe ko duuɓi 100 e 4 won wiɓe ko duuɓi 400 e 30 e duuɓi 3 kono ko selli ko duuɓi 100 tan hakkunde Moussa e Isa ko ujunere e duuɓi 100 woni hakkunde maɓɓe aha kono noon fatara ala ɗon saabu annabaɓe hewɓe nelama ɗon woni ɓe limtanmaɓe koyno Moussa nde ɓenni nde annabi Dawuda en Souleymana en Zakariya en Yahya en e wonɓe ɓe hewɓe nelama ɗon hakkunde Moussa hakkunde Isa noon e nelaɗo Allah mbiɗen hay goto nelaka ɗon Allah wi ko gandi ko neliri ɓe an taqulu hade mon wiyeyde yawmal qiyamati Allah wi onon makkanaɓe ko addani Muhammadu nelede e mon an taqulu hade mon wiyeyde so on nannoyama jeygol janggo mbiyon ma ja'ana Allah minen de gandumi arane amen min basirin beltinowo wala nazirin jertinowo arane amen Allah wi joni noon faqad ja'akum aremon basirun beltinowo wa nazirun jertinowo ganto ala wallahu Allah noon ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan wa minhu ta'zibukum ene hen leptude on so on dewane nelaɗo Allah wazkur jangtu id qala Moussa tumande Moussa wi li qawmihi yimɓe mum ya qawmi e yimbam uzkuru ciftore ni'matallahi alaykum nema Allah mo waɗe moɗon aha is ja'ala fikum tumande Allah waɗe moɗon anbiya annabaɓe wa ja'alakum Allah waɗi on mulukan ko on lamɓe wa atakum Allah rokki on ma lam yu'ta ahadan walla ma lam yu'ti ahadan o rokki ko rokkani hay goto o rokki on ko rokkani hay goto minal alamin e binde o rokki on doobe guuɗaɗe o rokki on ñebɓe belɗe o taƴani on maaje e ko wana ɗum ya qawmi yimɓe am udkhulul arda
nate leydi almuqaddasata sennandi allati no ndin leydi kataballahu lakum ndi Allah farlani on yamiri on yo on nat ɗum wiyete sam wala tartaddu hoto duttoɗe ala adbarikum e cagle mon so on mbaɗi noon fatan galibu duttoɗon khasirina oɗon perti qalu ɓe mbi ya Musa inna fiha enata nder wuro to qawman yimɓe jabbarina ɓe ganduɗa ko dundariyankoɓe juutɓe joom sembeji ala ko min mbawi e mumen wa inna no minen lan nadkhulaha min jogorani nadde to nder wuro to hatta yakhruju minha haɓe jalta fa in yakhruju minha seɓe jalti e wuro he fa inna on saha minen ne dakhiluna min nata so tawi ɓe jalti toon de min natata seɓe jaltani noon min natata ɗum woni firo luga o kam ko ɗum ɗo firata jiyaɓe Allah ɓe mbi Allah wi ɗo ko wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha Allah wi minen min Allah wi ko min ko minen tan noon o wiyata mi natata e nder ɓernde hatta yakhruju minha ha bonɓe wonɓe nder ɓernde ɓe jalta woni min o ewa seyɗane gonɗo toon o e gañgu gongu toon ngu e bonande wonde nder ɓernde nde hande yalta se nde yalti on saha fa inna dakhiluna minenne min naata min gona nder Allah wi natta ɓernde so wona laaɓa se nde laaɓani natta sadaqallahu al-azim ya salat al-fatih bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote